nodduno ma. Kadi ko noddaango jam min noddir ma. Yo jam yaaru yeeso. E ɗum noon, Rougui, konngol nana e yeeso ma. An woni cukalel, ko an foti kadi haalde. Ɗum kam no wayno so mi haali, a haali. Batu dal. Sa haali, mi haali. Eyi, ko bon. D'accord. Mi jogii tan ko seeɗa ko min poti wiide ma. Parce que minen, ko min rewɓe ma. Emin caggal Allah, caggal ma. Sa itti min galle, baabi amen addi min ɗo, firti ko an woni hankadi ni jinnaaɗo amen. Kala ko min poti waɗde, min namdotaako neene, min namdotaako baaba, an min poti namdaade. So ɗum ɓenni, an ka gorko, ko an raddoyta, an addata. Wona? Jooni, no wayi waade fof, min e Faati hamin ɗo e galle he. Min ngalaa e tuuruuji, min ngalaa e pucci Samba, min ngalaa e mobel Alma. Emin ɗo tan njooɗii. Min ngalanaa jeeri, min ngalanaa waalo, alaa to min mbaawi naatde. An fotnoo dogde addana min. No wayi waade fof, min aɗa yalta, aɗa arta. Hamin, hay to min leli, min ngalaa. Aɗa foti ummaade e oɗo domaine hankadi. Mbaɗta haqqille e amen. Ɗum tan min njoginoo ko min poti wiide ma. E Baaba Galle. Est-ce que Allah nelaano? Mbeɗa sikki a nanii ko miñiraagel am ngel fuɗɗi haalande mo ko, walla ko haalan ma ko. Min njiɗi noon ko keɗoɗaa min no moƴƴi. Baaba Galle, mawɗo ŋatata waare, ruttoonde ŋata gacce. Minen ko aan itti min galleeji baabiraaɓe amen no wiini, ngadduɗaa min e galle ma he. Min njawaani ma noon, min ngoyaani ma. Kadi min njawaaki ma hay sahaa Allah gooto. Sabu minen fodde amen, fodde hakkunde debbo e joom galle mum fof emin mbaɗan ma haa timmi. Alaa fof to njuurnotoɗaa haa njawaa min walla njawoɗaa min heen. Ko heddii ko, so tawii a addii joom suudu ma e galle, a woppataa ɗum tan e karawal joorngal, mbiyaa ɗum yo maay. Ko aan foti ñamminde, aan foti yarnude, aan foti holtinde. So ñawi ko aan haani safrude, caɗeele mum fof koye dow hoore ma pawi. Koye responsabilité ma min ngoni ɗo e nder galle o. Wadde noon minen ne min njiɗi kono giƴiraaɓe amen walla fasiraaɓe amen rewɓe hono amen no njaltirta, wiyee rewɓe kaari en nani ni, ko noon min njiɗi minen ne wiyeede. Sinno ko sagooji amen kadi huɓeere yonde limteteende e wuro he, yiyata ko huɓeere ma woni goo. Hiraande moƴƴere, tawa kala beeyɗo koye galle he arata ene ñaama, ene yara, dogana en. Kadi emin njiɗi ɗum. Kono de hay dara heen min ndañaani. Alaa heen fof ko min njii ko ɓuuɓi ɓerɗe amen. Aan no worɓe hono ma en ɓe, sagataaɓe hono ma en ɓe no mbaɗata? Baaba Galle, a ñawaani, a ñawsaani. Aan hay saɗeende wootere fawaaki e ma. Juuɗe ma ne celli, koyɗe ma ne celli, aɗa wii weŋ. Njamndi ɓuraani ma tiiɗde. No ɓe mbaɗata ni, waɗ hono noon. Ndadda, ngartira e galle he. Kono aan Baaba Galle, aan ko njahata ko min ndonki anndude ko ko firtata. Hay dara yaadu ma ndu alaa ko joftini e galle he. Cikkumi noon, noon ene ɓura. Noon ene ɓura. Sabu dimo yo wood ko hersi. Minen ko min fasiraaɓe ma. Min noddiraani ma ɗo noon batu mo mbiɗa o wonde emin njennu ma, walla emin ndugda e ma, walla emin kaɓa e ma, ka kilifa amen. Ɗum ko Allah waɗi. Kadi emin nganndi ka kilifa amen. Ko Pulaar wiyata ko noon, kala ko diwi heewde koko rufa. Te lekki, so tawi ɓuraani ma darnde, waawaa hokkude ma ɓuuɓri. Baaba Galle, immo e jonde. Yonti aɗa immo e jonde hankadi. E Allah. E Allah joomam. Woro. E min noon on mbetti kam. Hakkunde am e joomam kadi on mbetti kam. Allah kadi ceeni on mbetti kam. Allah anndi mi meeɗa yaakaraade e mon ɗum, mi meeɗa sikkude e mon ɗum. Finde on subaka, njooɗoɗon, gite mon nayi, gitam ɗiɗi tan, ha, oɗon lohomi. Min noon ko oɗon lohomi. A, oɗon njannami dal. Oɗon loota mi, ngardina mi e cakkitam. Ha kay, ko ɗum kay goonga wa, kalden goonga wa, garɗon ko yennude mi. Oɗon njannami. Aha, mbiɗon mi nafata. Mbiɗon min ko mi yaafus. Mbiɗon ko mi bolle puyɗe. Mbiɗon min mi ittata e ɓuuɓri, wattata e naange. Aha, on njawimi dal. Parce que so on njawanooki mon kalta ɗum, yennude e waajaade jiɗa on, on mbaajaaki mon njannam. Parce que mbiɗon on ñaamaani, on njaraani, worɓe fof ɓuri mi, ɓe mahi kuɓeeje, ɓe galleeji men ne ñaame, ɓe ma ne jogii otooji, ɓe nangam e nangam, hay ɗo lelɗo ɗon ngalaa. Aha, walla ngarɗon ko yennude mi. Parce que hay mo yiima no njooɗorɗaa ni, eno kaaldataa ni, ngonɗaa ko yennude mi. Parce que ɓooya ɓooya ko ni mbatta feɗel ma ni aɗa joofo mi ni, ni, ni. Seeɗa daggita yitaram nde. Jooni, jooni, seeɗa daggita yitaram nde. Aan aɗa haala aɗa ŋooɓa mi. Ɓooya ɓooya fof mbaɗa ni toon ŋooɓa, ŋooɓa. Mi ŋooɓi ma hay aan. Hay aan mi waɗi mo ni aan. Pour holɗum yimɓe kay wonaa noon watte. Holko njennirton mi? Min de ko mi neɗɗo de. Wallahi ka neɗɗo. Ko mi neɗɗo, ko mi kilifa, ko mi kellifaaɗo, ko mi juulɗo, wonaa keefeero. Parce que c'est pas normal oɗon lohoo mi, min mi jaɓataa loheede. Mbaɗaani ɗum. Min mi jaɓataa debbo lohoo mi, hay gorko mi jaɓataa lohoo mi saka debbo. Hoto lohoɗe kam wayi, min mi yiɗaani. Mbiyete kay onon kay kaalde seesa tan, aha kay, aan de minen de amin njiɗno, tawi kadi debbo kadi ƴagginta, ƴaggin haa ƴagga, haa ƴagga. Haala tan aɗa waɗni feɗeendu ma, aan aɗa haala tan aɗa ngooma. Minen min ƴagginaani, mi kadi ɗum tan ko ya faam. Non, ni wona haala. Sa yalti, siftor min minen wonɓe nder ɓe. Non, non, tan de ko yewtere min njiɗi baaba galle. Wona yewtere njiɗɗon. Yewtere de min njiɗi. Min ngaddaani duko, min ngaddaani hare. E wadde kaalde seesa. Min njiɗi ko ya waylu sawru mbaggu. Eyo, aɗa ƴaggina de, aɗa ƴaggina kadi. Aɗa ƴaggina de. I jam baaba galle. Aɗa ƴaggina de. Hakkunde ma aɗa ƴaggina. Wayru sawru mbaggu. Nde daande ko pour holɗum? Ndene wayru sawru mbaggu. En kolli Allah. Waɗ seese. Mbaɗe nanngam, onon de minen amin njiɗno nanngam. Onon kay ko jeel kaalde kam ko njiɗɗon. Mbiyee kam tan minen amin njiɗi nanngam. Hoto haaju mon wone kaari mahi walla kaari ɗannimi walla kaari jofti walla kaari hirndimi. Wiyam min njiɗmi ko nanngam. Aan nene njoofoɗaa mbiyaa min njiɗmi ko nanngam haa ɗum waasa arde. Gasi, joofo. Min njiɗi ko ya firtu. Alaa, ɗum wonaa haala. Wonaa haala. Min njiɗi ko dañe to min leli. Min njiɗi ko yaltude wiyee ko rewɓe kaari nana njaha. A njiɗɗon dañ, alaa, alaa, ko par épisode, épisode batte. No, ɗo mi haalma. Ko par gool, gool ma. Njiɗɗon ko lellol. On ngalaa lellol. On ngalaa matalaaji. Alaa. D'accord, mami addan on matalaaji. Moƴƴi. Wonaa matalaaji njiɗɗon? Ɗum njiɗɗaa an? Min njiɗi koltu. Koltu? E hol goɗɗum? Min njiɗi ñaamde, emin njara. Min ñaamde e yarde, ñande fof oɗon ñaama, oɗon njara. No min dañirta? Ñande fof oɗon ñaama, oɗon njara. Ñande fof mbeɗa adda ɗo ko ñaame, ko yara, mbiɗon ko comci. So mbi kam comci, on njoofoɗe comci, mi taƴa. Njoofoɗe matalaaji ɗi mbiɗon ɗi, mi taƴa. Cuɗaaji komin Eyi, eyi. Yo min nande rewɓe tan min njiɗi. Ko noon wiyete, noon wiyete, so en mbiɗon en paamondirtu, so en kaali ɗum, en paamondirtu kono tan oɗon kaala huccito fayi ga, mi haala noon min geɗel gootol min ngañmi adunam. Gootel. Hol ngel? Loheede. Mi yiɗaa loheede. Minen kay Allah heedi minen waddema ɗum. Mi yiɗaa loheede de. Min kala lokinooɗo min, a anndi kam. Te min mi yiɗaa hay gooto annda poids am. Mi ñaagaaki Allah, parce que min kala gannduɗo poids am o ni mi sittu. Mi yiɗaa neɗɗo annda poids am o. Surtout. Minen de baaba galle ko yewtudeede tan min. Matalaaji mbiɗon, so Allahu laamɗo o jaɓi, mami addane matala ma. Mami addane matala. So Allah jaɓi. So yii haa lewru ɗo e dartondu, mami waɗan gooto ma fof ndoɗɗude, ndeɗɗude. Mami addane ndeɗɗude, mami addane ndeɗɗude. Gasi. Surtout wonaa ɗum woni haala ka. Kasi noon min mi horcike min komi huya haya. Allahu moƴƴi. Min mi wonaa huya haya de. Te on keñi tan on ngalaa woni, kono so on keñinooki, hakkunde am Allah wonaa gaajaade. Ha? He, wonko arata ko ƴiwoonde mawnde. Nde ñande toɓi ɗo, onon fof on njooloto. Alhamdulillah. Onon fof on njooloto. Kono fof ko seesa tan noon. Ɓe mbi de dokkal so leeli tawata tan ko ñiŋoore. Alaa, wonaa leelaani on keñi, ko onon keñi, onon ka, onon mbaasi dañde wune. Kono so on keñinoo kay, hakkunde mi joom wonaa gaajaade. Ay huunde fof ko betti ɓuri. Mi bettan noon ɗo subaka law, mi wiima jagguɗo, jagguɗo. Kono oɗon keñi, oɗon mbaɗa répété, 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 répété. D'accord, jooni Seebo, no wayi fof so Allah jaɓi. Kadi ko kaalɗon ko goonga. Faaro debbo ko jam galle mum. Debbo heɓa yummum, heɓa e baamum, heɓa e miñum, heɓa e mawnum, ko heɓata e jam galle mum ko min mbeɗa anndi ɓuren ɗum. Wallahi. Min mbeɗa anndi ɗum, ay ɓuren ɗum laabi 120. Parce que jam galle ma buɗɗiɗo mum ɓuri 1000 yumma, ɓuri 1000 baama. Wallahi. Parce que ɗum woni faaro ma. Jam galle ma wiima nannguɗo mooro ɓuran ma, nannguɗo ɗum ɗo, manam didino haa jooni sood wutte, min mbeɗa anndi ɓuren goore mon fof. Te min mbeɗa anndi kadi, so on korsinaani mi, on njiɗaani mi, eywa, on kaalta kaalta ko mbeɗa anndi oɗon njiɗi mi. Eyyi, mbeɗa anndi goore mon fof ne nanngi mi comme amour mum. Eyyi, vraiment, min nene mbeɗa nanngi goore mon fof ko amour am. Eywa, gasi Seebo, ɗum noon hoto haala juuta, ngoppiren noon tan, so Allahu laamɗo jaɓi, mami adda noon ɗo haa janngo, walla ɓaawo janngo, matalaaji ɗi. Matalaaji duubuluuji moƴƴi ɗi, e vereeji ɗi, koye mon fof ma heɓ matala mum. So Allahu laamɗo jaɓi. Ko ngonta lelaade kon ɗo matala kan kon kon. Gasi, inchallah. E oɗon jallo, oɗon jaafo noon. Parce que mi yiɗa huɓɓinde ɓernde mon. Mi yiɗa huɓɓinde ɓernde mon. Mi yiɗa huɓɓinde ɓernde mon. Yaha mi ƴeewa ɗa tan barme o. Ah, wallahi, eyyi, eyyi, wallahi. E Allah joomam. E Allah joomam. E Allah joomam. Allah de en jogii peeje, en jogii laabi. Ɓe mbii noon neɗɗo woto famɗu dañal, haa para kadi pamɗa feere. Alaa. Kadi aduna o daal ko woni goonga haa woni goonga, aduna o ɗo, ɓe mbii ko aduna tarkata markata. Kala mo waawaa tarkude, waawaa markude, ko tampin hoore mum ene watta réussir. Ko woni goonga haa woni goonga, mbaɗa sey mi naata e wuro ngo. Mi waɗa wuro ngo tarkata, markata, tarkata, markata, mi tarka, mi marka, mi ƴeewa. Maanaa no diidino holno mbaɗa mi wuura. Yimɓe fof ɗo, fof ɗo, kala ɓe njiɗa ɗo, ɗeɗo kuɓe fof, kuɓeeje haram. Allah ko heewi en, hakkunde men Allah wona ga, ko tarkata, markata, ɓolo, otooji nan ɗo, ne ndoga, ne njaha, yimɓe mbirtoɗa, yimɓe ne mbaɗa ɗumen poussière, tarkata, markata addi ɗum. Ko heewi nan ɗo ko addi ɗum tarkata, diiɗi ƴuufɗi gonɗa ɗo, e depposuuji tan ko gertooɗe, liɗɗeeji, ma ɓuttayɗe ɗe ñaamata, tarkata, markata addi ɗum. Mon nganndon mbaawa, hakkunde men joom mon ngonndi mbaawa. Jooni, mbaara seesi. Allah ne seedi mon ngonndi mbaawa. Anndi Haalpulaar ne haala konngol. Ɓe mbii jehoowo woni gaddoowo. Ko woni kadi? Ay ɗo, ɗo woni fee.